Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde mon e subaka kala saka noon e oɗo subaka aljuma hande wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jejjitaka e lawol gotol calminama jurama berta juude ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof ha ɗo mboro sawa hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o foof no subaka fof banimon debbo Aissata Ndiaye wonne banu gorko Amadou Moussa no aljuma o waɗi aljuma o nanɗo alhamdulillah en jetti Allah eɗen mbiya tan alhamdulillahi rabbil alamin Allah caggal nde jomiraɗo joom baɗe bawde rokki en finde e dow jaam kadi hawrude e oɗo aljuma ɗimmo e lewru korka ndu Aissata lewru korka noon yahade Aissata nana yaha rande sa wi aljuma ɗimmo tan ɓe cikkata ɓaɗe aljuma ɗiɗi ari kamɓe sosoɓe jajaɓe mara ko balɗe sappo e joyyi dañama kono alade won hen ko sappo dañi so hande joofi won hen ko sappo e goho dañata so hande joofi noon tigui ɗum noon sosoɓe batte hakkillaji no moƴƴi kono ala probléme joni korka ka gasa so Allahu lamɗo jaaɓi eɗen ñaago tan nde o hokkata en jofnir ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin Allah kowona ɗum ko salmitadema Aissata e salminde yiɓiyankoɓe men wonɓe e nder kamɓe bowal leydi Sénégal kala hono kala subaka wideɓe bisimilla kono kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtudande hande Aissata kabaru o ko goto jayndeji leydi Sénégal kala no potirno e oɗo subaka jilloyi ko toon to sikade woni toon to jamñadio gam huccidirde walla mbiyen addude konngol ɗi ganduɗa ɗi kuccamo leydi ndi hanki e sukaɓe leydi Sénégal kala e kuuɓal jeyde gendirela solay udditidama ko noon tigui nden ɗon wiide ko konnguɗi mawɗo leydi ndi hanki kuccamma koye sukaɓeɓe toon to jamñadio ko ɗi konnguɗi wadi wiide wonde ko laamu ngu de welsinta ko hen kono kadi accata on hay saaha goto e on tuma noon ɓe garti andinden on programme d'urgence ƴettaɗo toon ɓe mbiide ko tolni e 433 ujunere e gollal wiyetegal hono auto emploi ɗum ɗon de ma darne ko ɓoyta kono kadi ɓe garti ha joni wadde limore ko ɓenni ko to banggue golle ko tolni e 493 gollal kañum de woni ko darna tuggude hitande 2012 ha nangui 2019 e on tuma noon mawɗo leydi ndi eri ko ɓen secteur privé en nde kay ha joni zuwata manam mbiyen zuwata rôle mumen tigui mantiniɗo e fannu o e on tuma noon arti e seppoji bannoɗe lewru mars o wiide sinno wonano Sénégal walla mbiyen sinno Sénégal wonano leydi démocratie ene wayno de leydi ndi fano koye niɓɓere mawde ɗin konnguɗi jaji ne tawe e hello jeeɗiɗi ha jeenayyi e nde jayde guendiri Le Soleil jeyde l'exclusif rewi hen ko noon tigui ko juuɗe beesade hollirde wonde de mawɗo leydi ndi nana huccide sukaɓeɓe ina haala hanki ɗum ko toon to jamñadio ɓe mbi ko mawɗo leydi ndi de deñi hakkillaji sukaɓeɓe ɗum ɗon noon ko caggal nde o haaldi konnguɗi wonde laamu ngu ne wayno welsinta ko on accata on ha e saaha goto e on tuma noon o arti kadi eko yewiti konnguɗi ɗi o haalno ñande 17 lewru mars woni ɗin promesse uji manam tan ɗin kunali ɓe mbi ko mawɗo leydi ndi de hanki hokki ɓen ɗon sukaɓe ko cohluno ko to banggue ko haalno e yesso télévision ɗin konnguɗi jaji ɗi jokkiti hel ɗiɗi e nden ɗon jayde witende exclusive li quotidien nden ɗon jayde ko on fanno arti e ngol lawol noon ɓe garta koye kunali ƴettali toon hanki ɓe mbiɗe ko mawɗo leydi ndi ne wayno hunima ko tolni e laabi 95 ujunere ɗum noon koto banggue ha joni fannu golle ɗe kono kadi woodi ko rentini o wiide oɗo saaha mbo kalaten hay hunde ko accata to banggue temps mboɓe perdi saabu kay oɗo saaha hande ko golle tan jojjiɗo o rentini noon dendagal dariɓe hande ina mbiya laamu ngu de koko ñooli ɗinɗon konnguɗi noon o wi ɗum ko meeɗa wonde hay saaha goto ɗin konnguɗi en jokkoti e nden jayde li quotidien o jayde las ko wi nden ɗon ne arti on ɗon conseil présidentiel ko yewti e golle kono kadi e wallude sukaɓe no gollori ɓe mbi tan de ko la formule miracle de Macky pour les jeunes manam tan ko hunde ganduɗa nde kay ko sortorde mawde hanki nde o dañi e yesso ɓen ɗon sukaɓe no jayde nde wiiri gam ha joni haaldude mabɓe ko yewti e golle wallude ɓe golle ha e fanno kala ɗin ɗon konnguɗi noon ɓe kolliti wonde ina tawe e nder ko ganduɗa ko woni ndeɗo jayde tawi ko hello ɗiɗi e jani witende las quotidien vox populi nden ɗo nerti ko yewti e ɗam ɗon kuccam ko ɓatti waktuji 6 mawɗo leydi ndi ne huccite sukaɓeɓe hanki toon to jamñadio ɓe mbi tan de ko carotte mo ganduɗa o jaafuɗo wonande sukaɓeɓe kono de ko sawru mawdu woni kay ndu huccine fewde Ousmane Sonko eɓe pammina e wiide wonde de kanko mawɗo leydi ndi o arti on ɗon fast track mbo wi ene wayno de yidde makko on ɗon hono sukaɓeɓe keeɓa golle ko ɓuuri yawde e ko yaaci ko ɗo eko manam ko yettaki lewru tawi sukaɓeɓe kala keeɓi golle tawi ko huccitanoɓe makko hanki eɓe ganduɗa kay
o weeɗi juuɗe woni ɓe wallodirta woni partenaire uji kono kadi e société civile hani ko ganduɗa kañum woni patronat privé o nde kay waɗata junngo muɗum no feewi e golle sukaɓeɓe ɗin konngol en jokkiti hellotta 2 ha 5 e nde jayde vox populi jayde quotidien le quotidien ndenne koye ɗen golle sukaɓe arti e on conseil présidentiel ɓe mbiɗe komo leydi ndi manam waɗi validé on plan d' urgence woni wallude sukaɓe golle ɓe garti e kaye mo ganduɗa ko doléance woni tan goƴaji sukaɓe e ko yetti e ɗam ɗon kuccam hanki kono kadi konngol makko garti hen so wiide wonde laamu ngu de welsinta kono onon sukaɓe ɗin konngol ne jokkiti hello jeenayyi e nden jayde le quotidien jayde enquête koloski ndenne ko hen arti kono koye fannu goɗɗo ɓe mbi tan o arti koye caɗele walla mbiyen fitnaji bannoɗi ɗi e lewru mars ɓe koliti wonde de ko mette ɗe ganduɗa ɗe kay ko ɓuuɓɗe ɗe mawɗo leydi ndi suuti hanki yeeso sukaɓeɓe o holiti wonde de ɗin ɗon événement ji sino sénégal wonano leydi potal nde wayno de bilan o manam limore nde wonata ko catastrophique manam nden limore nde ko huluɓinini wonata ɗo e leydi meɗen sénégal e on tuma noon o wi ɓeɗon wiyoɓe walla sikkuɓe laamu ngu ina leefi e oɗo saaha yo gandu punti koye munen laamu ngu ko hande ɓuuri sembude no wiiri ɗin ko nguɗene tawe e hello tati e nden jayde enquête jayde futur média l'observateur nden arti ko e yewtere nde ganduɗa nde ko kuccam tawi wona maham neli e mamoudou no mbiyata ni woni hakkude mawɗo leydi ndi e sukaɓeɓe ɓe mbiɗe ene wayno ko hoore leydi ndi Macky Sall oɗo saaha hande de arti hen ko ɓuuri yajde o arti e wallude sukaɓeɓe e golle ko ɓuuri yawde e yaccade hollidde wonde de kanko ko gonɗo e yesso ɓesguji ɗi kono kadi ko gonɗo e yesso sukaɓeɓe ɗum jeeyi sababu noon hay hunde ko accata to banggue on ɗon temps mo wiyata ko temps mo ganduɗa koko o wasa tigui o arti e fitnaji bannoɗe lewru mars o wi de so tawi noon laamu leydi sénégal wona laamu sembugu ene gasa bilan o woni limore nde ɓurat ɗo tigui bonde o arti kadi ha joni e wiide wonde laamu ngu de ko hande ɓuuri darade ɓen wiyoɓe wonde laamu ngu ine leefi yo gandu goni ko e jumre mawde ɗin ko nguɗen jokkiti hello ɗiɗi ha tati e nden jayde l'observateur jayde stade coftal ɓalli udditama ko nden wotere woni ko dawani ko yewti e golle sukaɓeɓe nden ɗonne kadi ene famni ari ko yewti e coftal ɓalli ɓe garti koye Salif Sané défenseur mo leydi sénégal pettowo hande toon to Schalke 04 on club tawate ko toon to leydi Allemagne ɓe garti e défiji makko mawɗi manam tan de holko fadimo e oɗo saaha gam o arta kippu guendijo ɓe garti de wiide wonde ko caggal oɗo saison o kamniɗo no fewi tawde ke woni club mabɓe waɗama ko wiyete ko hono relégué to banggue Bundesliga 2 woni on deuxiéme division sa kanko mo ganduɗa ko Salif Sané mbo blessure uji tampini no fewi kono kadi caɗele mawɗe ne tawe makko fandare nde kay hande yidde makko ne mbiyen ko artude e jeese ɓesgu leydi sénégal naɓe kono kadi Aliou Cissé beele o wawa tawtoriyede CAN 2022 kono kadi e mondial e nden hitande ɗin ko guɗi jaƴine tawe e hello jeegom goɗɗum ko tawete hen ko Kalidou Koulibaly oɗon de ina selli kono kadi club muɗum fawgani tigui hanki ɓe pooli Lazio de Rome loggi 5 e loggol e loggi 2 e on tuma noon ɓe kolliti darde makko mantinima oɗon match kanko capitaine kippu guendijo ene wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko jande ɗi tonggui e oɗo subaka hande noon tigui Amadou Moussa keddotoɗen ha joni koye banggal coftal ɓalli no aljuma foof ɗum noon on paami ko uddide tan eɓɓore wonde hande noon Amadou Moussa e coftal ɓalli meɗen kaleten tan koko faye super ligue toon to diwan mo Europe ɗum ɗon noon koko wiyete tan club aji tolniɗe 12 darino gam wiide ine darna ko wiyete super ligue ɗum noon ko club aji ganduɗa ine jeeya e club aji ɓurɗi kalis toniyete ko way noon noon Salama Amadou Moussa ko FIFA sali ɗum eɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni UEFA gam wiide tan ko ganduɗa woni ligue des champions kala pettowo hen so tawi yeehi jeeyama e ko wayni ma kuule pawoye dow mum ha ko wayni noon woppitama Amadou Moussa ne hawni wiide ne yiilo e ɗum ɗo goto ne wiyete kadi ko wayno ligue des champions ina daña super ligue adde janggo kadi goɗɗum ne wawi addede te ko way noon ne wawi ha joni mataw wadde chamboulé calendrier mo ganduɗa kamɓe jogui ɗum toon to diwan mo Europe ha wawi ni mataw tentude ɗo e diwan mo Afrique surtout ay saɗa andi ko projet mo ganduɗa o no mbiyata ni o jibina hande o maayi janggo sabu sa daari ko le 18 ne wayno ɗin ɗon club aji 12 ɓurɗi jogade koppareji no mbiɗa ni toon to Europe darnuno nden ɗon eɓɓore tawi fandare nde koko mbiyata ko wadde hono concurrencé hakkude mabɓe e ɓeɓe ganduɗa kañumen gonni UEFA tawi ko hiɓɓinoɓe ligue des champions holko jeeyi on sababu noon ko ɗum jaari famminde hettiyankoɓe
walla siftindeɓe en tout cas par ce que aɗa andi ligue des champions ene jogui club aji ɗi ko joɓata kono kadi won président ji kewɗi e club aji mawɗi ɗi wonno jiiri ɗum ɓe jiiri ardiɓe UEFA ɓe tan ko ñamde koppereje ɗe manam liggorade ɗin jour uji liggoro ɗin club aji to banggue publicité o to banggue sponsor o to banggue kadi public jahowo e nder terrain o donc noon eɓe cikka wonde subvention ngaji dokkireɗe kala hitande ɗi ene foti ɓurande ɗon club aji ɗi donc ɗum ɗo foof noon feññinde ɗum haysata ko on mboros coronavirus saabu club aji kewɗi hannde inana jogui caɗele e to banggue yobde jour uji mumen ene jogui caɗele to banggue yobde golloɓe mumen donc noon jeeyi sababu e miijo Florentino Pérez hono mo ganduɗa kam woni horejo walla mbiyen président hono kippo biyeteɗo Real de Madrid jogui ngoɗo miijo noddi ko tolni 12 club ɓe ganduɗa hannde ne jogui koppareje e nder dunde Europe ɓe gaddi ko wiyete ɓe jiiɗi addude ko wiyete Super League e on tuma noon Super League kadi ene sikka wonde won Amérique najo mo ganduɗa hay hunde ko hakkille muɗum woni football ko football business ko mbiyata ko waɗata on ɗon yiiɗi wadde financé on tuma noon ko UEFA rokkannoɓe ko tawi kamɓe ɓe dokka ko tolni laabi ɗiɗi malla laabi tati manam ko sowdiri mum donc noon business o arti e on tuma noon so tawini ɗum noon laatima ganda football ma natto jogade ko witi ko e ko sohlano e mum ko sabu football ko ɗum plaisir manam ko yidde nde pusata hen neɗɗo jowo ko yidde nde pusata neɗɗo wadde hen investir kalis muɗum ko yidde nde aussi itata neɗɗo galle muɗum nawa ɗum stade ko yidde nde huccinta neɗɗo e télé muɗum donc so tawi ɗum waɗi ma natto jogade tuuya e muuya ngo yimɓe joguinoɗo ko ɗum woni noon ko faami kamɓe FIFA e wonde UEFA ɓe daari ɓe jaltini ceganaji mabɓe mbiɗum ɗon tati memata jeenayyi saabu so ɗum woodi club aji badɗi engagé kala club petit toon en tout cas joueur ma noddatake équipe guendijo wona équipe nationale kono kadi ma waɗe exclure on ɗon ligue des champions en cours mo demi final muɗum foti joude ɗeɗo balɗe Allah waɗi noon club aji Angleterre ɗi e ballal supporter uji mumen darima mbi kañumen ne jiiɗa on Super League e on tum noon ɓen mbaɗi retiré joni noon ko Real e Barça mataw ko ɓen noon keddora projet o kono so en nani konnguɗi Florentino Pérez woni bambuɗo on projet o holliti wonde oɗo saaha ɓe joƴƴini kan haala kono maɓe gartitoy kan ɗon haala en tout cas par ce que ɓe gaccirtani on ɗon projet noon tigui Amadou Moussa beele hannde ɓurano webde ƴettude ɗeɗon koppareje ɓeyda doole ɗum ko ganduɗa doole mum ussima hannde woni banggal ligue des champions o tawde mboroso kam ala ɗo woppi ala mo woppi e aduna o foof hannde tini kiɗon muuseki ha tengti e banggueji liggorɗe foof Amadou Moussa ɗum ɗon noon mbeɗa sikki tan mataw ɗeɗon koppareje so ƴettanoma ɓe jewtiɗi mataw ewa UEFA e FIFA ɓe ƴefta oɗon kalis ɓe ƴeewa no ɓe mbaɗiri ɗum hen investir haaɓe ganda holko wawi jibinde walla holko wawi ɓeydande ɓe mbeɗa sikki kadi ngal ɗon banggal mataw so ƴeewanoma ko kañum ɓuranno kono business noon eno yarata ko ɗum woni probléme o par ce que hande ma yi temedere neɗɗo nana e Europe nana e Amérique nana e Afrique jomumen inana mbaɗi juuɗe mumen e football tawi fandade nde wona ƴellidde football o eno andirno ni par ce que jomum waɗa meeɗa wonde footballeur meeɗa aussi yebde hay matchni sa welaɓe mbiya ko ene jogui coopérate tan ɗum ɗon ene yona yeeru ɓeɓe ganduɗa kañumen goni toon to Qatar eɗen gandi gummima toon to Qatar gari coodi club aji ɗi tawi sa yi cikka jiiɗi ko ƴellidde football ala kono jiiɗi ko sembinde coopéreji munen kono kadi jiiɗi ko gollirade hono ɗiɗon club aji donc ɗum ɗon hande o pour ngal ɗon kaldigal heeɓo weeɓata ko ɗum jeeyi sababu noon won certain Amérique naɓe ha tengti oɗo Amérique najo mo kalden jiɗɗo wadde financé Super League o ko ɗum tan nannimo e on ɗon projet donc sinno ko yinnode gollodirde eno football ɓamtori wawa ƴellidde fannu ngalɗo e oɗo saha to banggue Covid 19 mbiɗa sikki ene jogui toɓe ndewoyta par ce que ɓe ndewata e président club ɓe ndewata aussi e ko wiyete ko ha joni e supporter uji malla e entraîneur uji ala ɓe ndewa directement koye ɓen ardiɓe gollorɗe ɗe ko wayno FIFA ko wayno UEFA ko wayno CAF ko wayno CONCACAF e ko nandi hen kono noon so tawi jomumen taarima ɗum min ndewoyi koto président Real de Madrid président Barcelone président hono ko wiyete Juventus Liverpool en Manchester en donc firti uniquement ko homtude hakkillaji mabɓe andude wonde ɗo ɓeene jogui probléme so tawi mi waɗiɓe ha joni mi haalniɓe walla min keeɓi kaldigal ngal ganduɗa ngal ko mboɗon jogui ha sabba naggam o mboɗo yiɗi nannude e projet football kono noon ko projet am banggue mi tawta UEFA mi tawta FIFA firti wonde ko jomum woni koye wadde créé goɗɗum ɗum ganduɗa wawa ƴellidde football o kono kay woni koye ƴellidde ko wiyete ko hono poste muɗum donc ko ɗum ha joni avantage personnel manam mbiyen ko ɗum gartam makko kanko tan kono wona gartam ɗo ganduɗa konam kuɓɗinɗo wonande football ɗum jeeyi sababu noon kamɓe ardiɓe FIFA e UEFA ɓe jeeyi famde ɗum directement kamɓene ɓe muɓani hen guite
ɓe kaali haalaɓe ceer kala mbaɗɗo participé ka cuuspandeteɗo ka joweteɗo kadi joueur on ɗon kadi pettude on ɗon super ligue arta équipe nationale jomum firti waddende ko sohlano e football ko tuuye on ɗon par ce que tuuye football ko joude club tuuye football ko joude équipe nationale tuuye football aussi ko dañde hen copreje kono wona tan yarude banggue goto banggue coprede ɗe acca tuuye garano woni joude en tant que jogade plaisir o woni belemma ka kono kadi jouande équipe nationale gam ƴellidde on ɗon drapeau donc noon ɗum ɗon yawi dartinede Aissata noon tigui Amadou Moussa koyɗi konngodi uddeten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude aade altine so Allah lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banugol Amadou Moussa heɗonene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat